Lewru korka ari, lewru yurmeende ari. Lewru ɓuri teddude lebbi fof, lewru momtudu bakatuuji fof. Hoorde ko force, koko farilla e maaɗa, sabu ka juulɗo. Ma lewru korka faando tan, rafiiji ma irto. Celluɗo ñawkino, horoɓe jamma rukuuji mookino. Allah ɗaanata ko janngo mata, ko mbaɗa waɗde fof mo hima. Lewru nde Iblis ala geɗal, waaju hoore maɗa haade mo fide mo peɗal. Reno kala kene wiye gofal, kene nanu ma aljanna waɗum gollal. Gite ma korat, noppi ma korat, hunduko ma horat, terɗe ma korat, juuɗe ma korat, koyɗe ma korat, ɗemngal ma horat, an fof ma horat. Gorel, gorel, wala dinellu. Allah. Eyyo. Dia. Astaghfirullah, astaghfirullah. Astaghfirullah, wirde de, wirde ne moƴƴi, wirde. Eyyi, Dia, ko wona ɗum ko an, korka ka, ɗeɗo balɗe aɗa tampi seeɗa dey. Mi tampani. Cifti cukagam nden. Mboɗo yaari lebbi ɗiɗi. La ilaha illallah. Nena yiɗi hoto hoora, mbimi, "Nene, oppu tan mi hoora." Ay, ko gorko waran wawi wadde ɗum. Allah ne seeɗi. Gorko wawi wadde ɗum. Machallah. Wallahi. Mbimami giƴam. Min gorko mi tampani hen. Cifti cukagam nden. Ndeysaan. Mo yaari lebbi ɗiɗi, puɗɗimi hoorde. Allah. Nena wi yiɗi hoto hoora, mbimi, "Nene, oppu mi hoora." Wallahi. Kono wawi. Ɗe kini. Ɗum waɗata ɗum tan ko bawɗo koor. Bawɗo waɗata ɗum. Ɗum waɗata ɗum tan, gandanɗa hoore mum. Wallahi. Ko jambar nden min mbeɗa yaara lebbi tati mbeɗa fuɗɗo hoorde mbimami. Mbeɗa rema. Kaaj, kuuɓi, mbimami ƴewmi tukkor gili subaka ha hiira mbeɗa tukki mbeɗa rema. Jam farse. Allahu akbar. Oɗo il faut ko waaje giƴam. Fada mi yaha mi waajo. A fotani waajade mi. O, min waajoto mo, wonnoon an aɗa ɓerni. Kaldata ko doole. A nani? Salamu aleykum. Salamu aleykum. Jaafoɗa fada man. Hey. Salamu aleykum. Mbaɗɗa? Machallah. Aɗa selli? Ça va bien. Mbaɗɗa e tampere? Machallah, ko ɓurɗa ko, gandanɗa ko, machallah, ne weddi. Merci. Machallah, ne weddi. Ay, gila jiimami. A nani? Tan gandanɗa hoore mum. A nani? Mais il faut mi waɗa ni, sa faami, o wasa famde. O wasa famde. O sikka ngonmi koye waajade. Kono ko ɓurɗa ko, ko ɓurnuɗon. Ah, ɗum gummirɗa toon e pour waajade? Eyyi. Walla mi numéro ma. Gandanɗa hoore mum, mi wawa arde kadi. Haala wasa juutde. Mi adda hen téléphone, mi adda. Gara almuko ma numéro. Eyyi. Walla mi, walla mi. Wona laawol. Wona laawol. Ani ɗum wona laawol. Eyyi. Mami nodda ni. E rentama yande noon, eyyi, mami noddi, eyyi, mami noddi, mami noddi, ani. Wona laawol. Ɗum wona laawol. Yaani ko ɗo ɗiɗo conci. Gandanɗa hoore mum. Yimɓe ngore korka, omo yaha waɗe lamlamuru. Ƴeewtan taw ɗum ko normal. Lamlamuru e korka. Mi haali mo, mbiyom ɗum ɗo, gandanɗa hoore mum, neɗɗo juwanaaɗo ɓornata ko ɗum. Mboɗo hooli ma. A nani? Mboɗo hooli ma. A nani? Kala mom ko wiyom hebbin seeɗa mi fiyamo. Min mbiɗon ka yarani aɗa ɓerni. Seeɗa mi fiyamo. Eyyi. Natten nder haɗen jeeya nder goɗɗum ko ɓuri men doole bolla korka men. Ɗum de ɓuri. Natten nder. Ta waaji mo tan moƴƴi. Allahu akbar. Jen nder. Suwaabi jooni, ha? La ilaha illallah. Astaghfirullah, wi astaghfirullah. Astaghfirullah. Min ko kucci men ko mba korka bonanni. Allahu akbar. Ceerno. Ma lewru korka faando tan rafiiji ma irto. Celluɗo ñawkino, horoɓe jamma rukuuji mookino. Allah ɗaanata ko janngo mata, ko mbaɗa waɗde fof mo hima. Lewru nde Iblis ala.